Namburgal jaalib gomoro jaago no leeru jaadima leeri jaadima gañaari miijo seex bawɗi gelaajo hankoɗeejo hammadi baaye buuɗi tebɓe sugu beeñi ko ɓee kulal daani wilmi suma tañayetaake allah aayi kaaji pullo aayi duballeeje hamdallah hamdi kula suguuji ɗo gelaajo heli tila o heli taatila o heli jalma o heli woyma gelaajo heli fara o heli fara koro waɗi funnaange ma o jaalib o naani taw jamne waali e ɓurgu maati mbi pullo moro koɗo ko kuy sanjo balabinaajo woni falaandu gaandu gandu ɗum saaro ɓannda e to ma e pullo keƴe toɗo fiya ɗuɓɓuri gelaajo kon dañƴaade ñaajja e hamdallahi woyto ko meñirooɓe fulɓe jokkolɓe kolli wambaade ñaañooje sagisaaɓe fulɓe buubaaji jokkolɓe fanta amir alhaji penda aata boŋaaji boɗe jeenaba demba ɗum ñelen to karooji diigal jeende ko ceewela takkaade faatuma arɗoore enoɓe jokkoleɗe maasina yaramade fattama demba tan e kala e saane san wallahi gorko pullo kaanɗo salmini yo mbaɗo sama demba jaayi on woni Diallo Saydou Djiby Keccel Seydou Diallo oyi wallahi e dow inde annata mami wuli yen ba annata Mamadou Djibbo ko mbawa yittaani ɗumen oyi e dow inde nde san wallahi lappol maɗa ngol ba jaaje Bokar Demba bayero sama Demba Baduro Nduguuri Monsieur Diop sama nodduteeri Jumbo saf saf jarama ke e Monsieur nde tan wallahi alsan o woni chauffeur international mo ganduɗa so ndaari wata so jolani oto oto dogna hoore muɗum oyi ngaari mbiteeni jewten pulaagu ndi inde tan wallahi ndur doore lelli ndi oyi wallahi subaka nde tan wallahi dawat Sidi Diallo oyi nde tan wallahi binde haalaka e tembere haalaka kaytol min fra CFA taw CFA ala hen ɓe kaalis o yoni so haali ɗum jewtata fenani ɓeeni kaalis min mbaɗanama paraji jeeno ɓeyi min jarine sanko tan nayi yaaki min dokkama nayi min dokkama yimɓe ɗum woni gasata yadude ɓe kaalisaji ɗi yoni e kala e sane tan wallahi gorko pullo kando wi kajul min fra CFA Amadou Ba halata ɗawata bonnataji kanema kala e ñagotoɓe albarka moƴƴo dukkure oyi mi fra CFA oyi dow inde suddiɓe makko oyi ɗew yawaki jawaki bo oyi mayram Amadou Abba e wonde Maymouna Harouna e dow inde suddiɓe tawdiɓe oyi hono maɗe ɗeero so e so penda Abdou oyi so haabi Amadou yittani ɗumen oyi wallahi dow inde mabɓe ñaami kayitol min fra CFA accidé alman sama dem
ta ko de jamma ko balle kada wala de ko dum ko de ko wala sawdi de ko ndan ko wa ko tabiya ya de me ko ma da kan na ci baylu ma batu da ko na da baylu anda ko ci da ci ba nado sondaramani an tan noddi toon samba habitandol samba jang on ko lobbuno diriji sunna ba sama demba jaay tan ko tan ma gaadi gorko général ko salari ka ko president baal on kanko president ma sabal kanko be sala bi ko jibo e baal limane sa wallahi pulaago fe on chez moi landimi de baal pulaago bili hakuni jiri e kawan e bagdaadi milluga nokku bijiri suwoy pulaago tawama ɗon ɗum ko duran nenne so wallahi mbaɗi hen aynaaɓe saɗa coodiri kiloji ne sa garti senege samba hammadi gaari pulaago yi noddi mbaɗi jesore e bagdaadi baleji neɓe ndigaɗo salla ɓe dawa mon billiga ɓe tawire maɓe wiyete o baranayla luggurelo noddi an seni jamma sini luggurelo bonne ka jikki Allah yete suum samandi ka Amadou Bal sama demba jaaje andor tan kadi engana pula machine woni bayro mama samno mi dippo yoro hamo toujours adbal so ma dupure da do ma da no fi o ma ma andi ma tan ko wel fare kambe be o ma bismillah ma da no fi e den leje be ke fani ma be ka fani ma se kadi be mbawan ma be kullu ma kadi ko be mbawan ma ko o ma tero se fa 1000 francs ma ko ci be sawu be da be nurna maduna kala isa ma hono so ko ci ma hono so ma jallo Fatima Tabou ma jallo Habib Ahmad ma jallo Fatima Tabou ma hono Fatima Tabou mi français ba tout janko bismillah ma da rubal beni sana bilsina bambaru jaati Allah o bayro mama sambi gaaro sama demba jaaje nda kayitaji o wakkima galle tamba